Piyara ko remoɓe aynaɓe awoɓe e golloɓe fannuji goɗɗi garata gam hollirde golle mabɓe walla jeyguli mabɓe. Seynabou Mamadou Ka ari ko e ballal fedde no wiye Paraps. O addi ko kosam jeeyeteɗam. Min gaddumi ɗo ko kosam nayyi e nebam nayyi. Min jogui ko unité ji amen min jogui to Jolof. Kala ko cohluɗa fewnude e ko fate transformation kala ko jeeƴiɗa hen toon. E nder golle ɗe heɓe teski hen yoga e caɗele ko wayno gasnugol kocce mabɓe e keɓgol karalle bawɗe ɓamtude gollal ngal. Min ciwa hebde karallagal ettude kosam ɗam min mbaɗɗam tondi ɗa wono sakuji kalode jeeyɗa fa moƴƴi hay sa jarnani ko mbaƴano mbo woodi jalɗimaga kadi matériel uɗi ceeɗi courant o mo saɗi. So ceeɗu woodi kuɗoli natti nayele no egga heɓgol jamde wona hunde wemde. Aminata Daɗal Ka hombo ero ballal immorade e laamu ngu. Ceeɗu kam min ngala hoɗ ripas o heɓetaki juuñ ndiyam koko sayɗi sa ƴeewi minen ni en o ko min ndemato ko nema huɗo wiyete ko nema kon seeɗa seeɗa haade jamɗa hay so nayyi tati walla nayyi gurda hiɗɗon goppa goɗɗi gegga. E laamu o duysirta amen tan wallude amen hay si dokkal kam weeɓani kono financement ji ɗi mbebtoɗo amen ɗo ɗi mbawa amen ɓallade. E nder o Fiyara ko caleji nde jawtuɗen seeɗa calina ɗon ɓen gari ko inde AVPM heɓe dilla e ndema kiwal taaridi. Salif Baydal Ba no arta hen. Minen min liggoto koye kisal taaridi saabu taaridi hande wonko fuɗɗi ɗum bonnude ko wayno ndemaji baɗɗi tooke ɗi woni engrais chimique o bonnat leydi ndi bonna weeyo ngo. Wadde min goni koye ko wiyete ko transition agroécologique. Wadde tomin goni to amen keɓ pewno ko wiyete ko compostage woni jaggude huuɗo e doorde ñolna ɗum mbatta ɗum engrais mbatta ɗum kadi nder guese ɗe. Jottodiral hakkude ndema ka e gaynaka ka so tawi hutorama ndemowo yiloyta ko engrais. E nder yontere faltine nde hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye waɗino jillu e nder ngol luuma Fiyara. E nder ɗum o hesɗitini dawrugol jeytare leydi ndi to banggue nguura. Amadou Tidiane Thiene no ɗamini ko ɗum hunde wawde laatade kono ko e dow sarti. Miiji ngo haali ngo minen edi ɗum miijade min mbi ko ɗum ɗo ina wawi wonde kono noon e dow sarti eɗen jogui nangue eɗen jogui ndiyam kono noon ko ma yaññe leydi ko jogɗen ko tan e ndeydi ndi en mbawa wadde kam autosuffisance alimentaire joni ko wawa wonde sona taw koko yañña matériel addama ɗum no wawi wonde. Dendagal addaɓe e ngo luuma Fiyara gari ko e ballal wallidiɓe mabɓe e biyol Faty Niane addaɓe ɓe no kaani heɓde ko wiyete rewindo. Sabu sa addi neɗɗo moƴƴi kadi monna ɗum suivi mbaɗa évaluation pour wawa wadde pérenniser mais sa addi ɓe ɗo hikka mo wuuri addi ɓe hay goto hen yettoyta moƴƴi ko gaddaɗo foof poussé ha yettoy kañumne so wawani hoore mum wawa ƴettude wadde ni. Laamu ngu kala ko waɗi taw wona wallude remoɓe ɓe aynoɓe e awoɓe ko soyade. Fiyara ko ɗum fartange wonande remoɓe aynaɓe e golloɓe to banggue mbaylari arde gam hollirde bawal mumen.